wallahi ado sofne yaduno kanko lewal anyuhi artoni woprendindi koko boni boddo ko nyori buri bondi hay e leldade debbo jenondo labi chabantade etet ene nendino e chagal maydi musiddo mum totte pa no tajirdum kettel kettel no nyaama dum kombira ko ko nondo ko ko nyori boni dum non yawno habru mi yiliyo kanko lewal do woni fof mi yafno dum bure modu yawno habru bismillah ko an kedimi mbu yida nyori hay allah yido ey habru holko hesdi hande e der maj hande gere kede le tente le jaynde jimen hol gel hon gedel gotel gel burda taskad rencontre de haut niveau à l'Elysée kala ko halda adan diggi foftin bat hirande ga jamma nyamade kon ko nyalawmo fewjede ha heddi gos jogoram ranno e wiide journal le soleil ay ndey huuni notre ton de terrorisme tawtele e dundi baba adam ne e osaha yoge e lambi mbiga ha bubu wadini kaydudo woni sabab ko potetal mangal ngal mobe leydele mobe jogori fotoydi nyalawmo janga tonto wala fendo botungu ganduda ka international yowtingu e habade ngal don war boni yankagal potetal ngal o wi fewji dum ko nouvelle zelande e wala fendo mijungo do fi te wad bon yankobe memnobe ton nyane sappo joy lewru mars 2019 julbe yonbe ha wadi maybe hebe sa receiver ay woni sababu ko fotama fotat dum mebe dentu be pewjude be kalda ngam jertindi e rentindi kono gede rendindi pouvoir uji public di e compagnie ji privé mawdi dillore e der réseaux sociaux di ngam kambe fo be dendo be ndena kalkene wi wad bon yankagal potidal ngal o wi dey do lede len jogore tawdire holde union européenne australie la canada la grande bretagne l'indonésie l'irlande le japon la jordanie ela norvège el wonde gomuji mawdi ko nende amazon ko nende apple ko nende facebook ko nende google ko nende microsoft ko nende snap ko nende twitter ko nende youtube kanyum en nan jogol tawdere golleji di ko enen wodi be ko hunde jogorde wadde e tawdere di senegal taw non kay bismango emmanuel macron el wonde gerdide jagordi mbundin leydi notre ton de nouvelle zelande son excellence mesure la women no jogol leydi sorde e duuli tindinaade wala fendo nyalawma hande kono podda artudo do der leydi men sappo e jeetade lewru me yalla wattu janji wattu dal usti wad boni yankagal amin ay ngal lo wad boni yankagal e le journal dakar times ko ki eji potital ngal kambira ko le sel sen tagal musibaji kew duvdu jijam e der lewru korkundu woni sababu ko akmi mo wimen weddima eranga fewde partisan ji mum ngam din intérêt ji di wala fendo nabe e on diwan noddo to do sahel fewde den leydel jado de wala fendo e wi sabi dum ko tagal itigol ben touriste di wala fendo nabe tonto bene en wonde e maydele soldaji didi e statu liberation ngaji mum en woni sababu on direction générale de la sécurité extérieure mbo wala fendo jofari wonde o saha mbo kalden ala nokku cirdu e der aduno ko mbira ko ko nanda ko woni sababu leydel de pop e wiide mak ko gumade exposé wu kabara mbo wi rokkir dum ko réseau terroriste woni sababu on direction générale de la sécurité extérieure mbo wala fendo eri mo yimbe be ndu burata jewde ko jewno hanke tan woni sababu do e leydi men senegal kam e wiide dakar time le service de renseignement kalka jewanno go nan jewdum labi sap e der ndu do lewru no gonde teskando e ndere mum groupaji terroriste yalla addu jam amin jop ala ka pari vox populi rutunima classement des sites touristiques dogogol nokkuji hobbe na ngara e ndere yoge e leydele ene wondi e hotelaji mum woni sababu leydi men senegal daradi dum darndi temedere e sappo go biri senegal mo wi ene tawe e ndere mum hotelaji tolnide e temedde jeena e sappo hotel ala hen mo halmadu ja andi onda halmadu andi ga radio e wanya jop ado sagindi halmadu yawno ciora mi defte dum non battin aywa ciodorda eladi wor jop hanga enen nyamen ala ka pari mbatten sok e dawrugol ngol journal te moy rutini soko wadde mum namnal fewde e oy maître abdoulaye wad buynodo do woti yimbe ngotoy hatta wota remte hen ko maître abdoulaye wad eride jertinde soko wadde menacer ngal don kaldigal dal jagoro men kalfnat den ke kisal haldan nongal e lundi bi mum ko boyani ko woni sababu namnade bo abdoulaye wad kam holko yidi namnal ngal o ronki dañande jabuwol ha yesa ka lawol kono ha hande ko dawrugol ngol 24 heures rutini e der mum kongude malik gakku do wimen nene yilo ko sikkake ene wawi wonde de hollum beltidal PS AFP LD GP et PIT kono non en joni mo kongudo noddoto da Moussa Diaw mo ganduda ka enseignant en science politique biide kanyum daminaki kawral mabbe sababu ngal landaji dawrugol bi hay goddo hen jidane goddo yende ci ko hajuji cerni julabe o dawat ko duggere galoy amod dad misalmenim o yabana giya wala anyam tongel jop ala ka pari ko do vox populi rutuni landamo PS mo wi men crise tawte do e der mum no jokki ha hande madode huuni no journal quotidien temtini soko wir men taw fof sabi dum ko serigne baye cham e aminata mbenga ndjay wattabe ko gonno wobbe be jidano gonto ko gonno ngon
ne olju oljudi chagal no batta ko gonno woni sababu ko yimbi PS nabe be ganduda ko jiabe e fudfudu mum noddubi comité central d'urgence ngambe mbawena haldu lando reftene lawol mbatten sop e der journal quotidien garden adunor men jokkere enda ni on lomtidu khalifa sal e yes mairie mba dakaro woni e jokkudi hakkude mum e son excellence woto ngeddi den o fodino do jodi wadde fere ne khalifa sal yeldiri bowal jabal ngalo woni do mum soko journal o widi men woni sababu jodare be modde leedo nyaloma hay o fuddimo ala haliyo gongo ko jokkere endam buri taje endama ga kubirago iwana endam du wiayo tel wi ga hañ marore alla widam tel taje me taje dum jokkidam me jokkodu troisième ta pop ko goppu ko khalifa sal ngol madame soham el wardini woni e yilerade mawde leedo kono gede kaldude mawde leedo ngok ko jidane hala khalifa ababakar sal njewti e ebboji ville ma dakaro ngojo butade ko dolde kono wana jirjiro ha hande ga al hali lawol ngol vox populi rutuni e der mum oy noddotoda amadou uri diallo jagiranodo jeeygo podde do moddani tonto touba bele podde di ganduda ndo cooperative mumen qima tolnimi e go pitel 3 milliard ndaw foddere tawi jagnodum ko gendarmerie dañi hitande amadou uri diallo dumbanodo dubi joy e gondido mum noddotoda barasilla dumbanodo dubi jeedidi soko yeeydi podde do moddani biide bof woni sababu ko amadou bo projet mum uddiri nyaloma hay konnodo darade e yes nyaawo kon bo yiyaako ton arani arani wodo ngeji den kebnodo yaafuy ñande 3 lewru avril benundu kon ko yaafuy mbo on juge de la cour d'appel mo ties wi yiyani kene tentindu e der dossier woni sababu better mawde jolande dum nyaawo ko donate en kongudi kujji ginantodo on ordre des pharmaciens du Sénégal on maître Abdoulaye Babou biido wondi donc ma jeewi holko saabi woppa ceggal no dossier mum jeewa tawa ala huuni tentinore won bo jaafaat woni sababu ko amadou wuri gontande be umte amnin holko saabi woppa e holko saabi arani woni sababu miijade be bel ala sour sourdor natude hen kon gam de bangi autorité ji di ko deccere mawni teskaton woni sababu la direction des grâces du ministère de la justice soit en halde taw tonto niveau du cabinet du garde des sco on est soit en halde taw wayon wonde pok ko loi jabbada huuni de maître babou wi ko ngol woni go e tarikh nyaawore leydi men mo yaafa ko holno wirte ko jaafada ta namnal ngale be bari ngewen donki dañande jaabol woni sababu dirtinde be ala haliyo ha nawgaase jeedidi lewru men habe kebe hen galadi ari do yettimo do modode woto mudum nawori sabanati woddu potelaw les eco rutinimo ay notre todo daoudou sow funde nodo yimbe so ari do wi yimbe ko kanyum woni procureur de la république kon serigne bassirou gueye so yi bangi goddo wi ma ko doyen des juges so yi bangi goddo wi ma ko directeur général des impôts et domaines tete on namtono ko hakkundi ujunaji sap e chapande jeegom ujunere ha funde hen ambassadeur goto e maire uji didi en wonde PDG e wiide journal oni bom o warin do nena mak tawen wuri no warde dum so wana yilra dum halis wiide wurani tete on wuri trois ta pop ko daoudou sow mbo section de recherche jeggi nyaloma hanki ha wadudum defere tonto parke mara ko deytani holgo jira so wana wiide vox populi wono camion gumino do rifisque pewno do tonto pikin ko kure départ nyaloma hanki juste avant 21h tonto pomo poste tiaro ari hado on tan pono mum goto fusi auto ummido do wadi bub e do dognanobe motoji scooter uji woni sababu ko bilan maybe mbo wi men tolnimi en nay e gañibe tat woni sababu ko yangarta auto uji keptudo dartinede genon waftuji joy yo musiba hadanen do amin kon ko musiba mba hadani do taden toynim toy observateur nehnodo dawadi ko alda e yamrori yo ne tolnide e joy tati di ganduda notito ko pitbull e goto mo ganduda notito ko berger allemand e goto mo ganduda notito ko rottweiler rawandu ngatundu almudel tonto pikin ikota habam nawam tondo suudu safrirdu woni sababu lamugo yamri kanyi fo yide mbari woni sababu di mayi pak kanko o woni pawado jungle o saha hay se tawi cierno mum almde ngel kam holliti jogorani portude mo pelen soko jaggirdu hunde ko hoddira allah halimatu ja momi halani ay rawandu so woni e galle malaika yurmene telataake e mum eden moli yalle nehde bosaru nehde me mbabba burni me nehde rawandu alaka haliga sayandu mi haddo hadendo wofde yene e ille be radio tetchan mi salmoni mi juri.